Bab 195, darsu 1 ka Riyadu Salihin, fadlu sunani ratiba, ko fi ɓural ɗe ɗo darɗe sunnaji jokkindiraaɗe e waɓutu farilla o ma arratibati jokkondirɗe ma alfara'idi wondude e farillaji ɗi. Wa bayani e ɓanginangol en aqallaha ko ɓuri fanɗude kon e majje, bi mana minimum o. Wa akmaluha ko ɓuri timmude e majje, bi mana e maximum o. Wa ma baynahuma ko woni hakkunde mum. An ummil mu'minin, ƴettama e nene gomɗinɓe ɓe Ummu Habiba Ramlata binti Abi Sufyana, ko Ramlatan ko wiyete Ummi Habiba, ko bi mana ko inde ɓiɗɗo makko woni ko o noddira. Ɓiɗɗo Abi Sufyana. Qalat, o maaki, sami'tu Rasulullah sallam yaqulu, mo maaka, ma min abdin muslimin, ala e jeyaɗo julɗo, yusalli lillahi, mono juulana Allah Ta'ala, kulla yawmin, kala ñalande sintay, 10 raka'a, darɗe 12, tatawwu'an, nafila, ghayra al-fariidati, hara wona farilla, hara ɗum ɗon kontaka, illa bana Allahu lahu baytan, si wona Allah tabaraka wa ta'ala mahanaymo suudu, fil jannati, ka aljanna, aw ila, bunya lahu baytun, aw illa, aw si wona ɗum, aw illa bunya lahu, ma si wona ɗum, awa mahantemo baytun suudu, fil jannati, ka aljanna. Rawahu Muslim. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, qala, o wi, sallaytu, mi juuli, ma'a Rasulillahi, wonde Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, rak'atayni, darɗe ɗiɗi, qabla zuhri, ko adi fana, wa rak'atayni, darɗe ɗiɗi, ba'daha, ɓaawo fana. Wa rak'atayni, e darɗe ɗiɗi, ba'dal jum'ati, ɓaawo juma, ɗon ko gootum. Wa rak'atayni, e darɗe ɗiɗi, ba'dal maghribi, ɓaawo futuro. Wa rak'atayni, e darɗe ɗiɗi, ba'dal isha'i, ɓaawo geeƴe. Muttafaqun alayhi. Wa an Abdillahi, ƴettama Abdullahi ibn Mughaffal radiyallahu anhu, qala, wi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wonde Nelaɗo Allah on maaki, bayna kulli adanayni salatu. Ande hin hakkunde kala noddinanduji ɗiɗi julde. Ko fanda ko noddinandu ɗum e darnandu ɗum. Bayna kulli adaynin salatu. Hin hakkunde kala noddinanduji ɗiɗi julde. Wa qala, o maaki fi salisati, ka tataɓum, wona wasi dey ko farilla. Liman sha'a, ko nande ummo no yiɗi. Kono baraji hewɗi no e mum. Muttafaqun alayh. Al muradu, ko fanda bil adanayni, e noddinanduji ɗin ɗiɗi, al adanu wal iqama, ko noddinandu ɗum e darnandu ɗum. Wallahu a'lam.